bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande noon koɗo men ko Amadou Diallo mo ganduɗa eɗen goyi waddude muɗum jewte hande noon yewtere men hande juutta saabi ɗum koɗon gandi mana ɓe mbaɗi ɗo hen journée culturelle pattamlamo ko fati e Diawbe kono haade men yettade e journée culturelle o ko adi foof Amadou Diallo o calmina bandiraɓe on saaha puɗɗoɗen arde e namde ɗe. jarama Oumar Doro Kumi min calminima en calmini kadi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe WINNDERE-TV wonɓe nder leydi ndi ha wonɓe caggal leydi ndi kamɓe kala en jettiɓe ete kadi en bismimaɓe e haalirde mabɓe yeeɓirde mabɓe wiyetede WINNDERE-TV taw ardi ɗum ko Oumar Doro Kumi. caggal nde calminɗa bandiraɓe somi mbima ko ardi foof holko woni fedde Diawbe holko jaboɗa bandiraɓe? jarama fedde Jokkere endam Diawbe ko fedde sosande duuɓi kewɗi hande o saabu komin teski hen tan ko guilay 1984 manam 1984 fedde nde sosa taw sosi ɗum ko goto e jinnaɓe amen biyeteɗo Fat Lowel woɓɓe ne gandirimo Fati Boudou wonno sababu noon ngol ɗon cosgol ko yoɓe jiitodir ɓe jokkodira endam nde wonno yimɓe fof ne gandi Dakar ene faaɗi te sahaji ɓennuɗi kadi Dakar pour yimɓeɓe jalta hun fof ko ɗum ɓuuri wonde caɗele joni noon ɓe cosi nden ɗon fedde ɓe mbi ɗum fedde Jokkere endam ɓe mbaɗa touruji ɓe mbaɗa piye e nder koye mabɓe ɓe guitta ɓe balla goto Allah waɗi noon kamɓe wannoɓe nden ɗon fedde nde hewɓe mabɓe jani tambiti noon esiraɓe mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe tambiti nden ɗon fedde ha yettiɗo yettiɗo e hikka noon 2024 walla 2023 ɓennuɗo o fedde nde felliti yaccinede rewɓe ɓolɓe gonno kadi ko mawɓe ɓolɓe gonno ɓe batti hen sukaɓe rewɓe ɓe batti hen sukaɓe worɓe ɓe batti hen tan no pamirten dendagal bandiraɓe Diawbe fof to goni ɓe ndendin ɗumen ɓe mbaɗi fedde wotere ɓe mbi fedde Jokkere endam Diawbe ɓe pelliti yuɓɓinde journée culturelle ɓe jaggui date ɓe mbi le 14 janvier 2024 fedde nde ne yuɓɓine journée culturelle ɗo e Dakar e nokku biyeteɗo Grand Théâtre National. eywa on juɓɓini e ñalawma o ko ardi foof holno o peeje ɗe mbaɗɗon ha juɓɓinɗon ñalawma o eywa kadi holko woni fandare moon e juɓɓingol ñalawma o? jarama Oumar wona jogade ngaalu wona fanditade hen goɗɗum somi wi goɗɗum noon yimɓeɓe hande kala ko dilli cikata ko politique yimɓeɓe hande nde won noon politique o wefti haqqillaji yimɓe ɗi ha kala ko waɗi yirete tan ko ɗum dawrugol taw noon ene waɗi ko waɗata taw politique ala hen kono honɗo politique moƴƴi kadi nde wonno en mbaɗi programme uji kewɗi taw politique nani hen haɗani ɗin ɗon programme uji mbaɗi réussir kadi wonani ɓamtare guure men oɗo programme min jooɗi taw ko yimɓe hewɓe sertuɓe ndendi ngoɗo miijo ɓe mbi ɗum ene wawi wonde ɓe mbi ala ɗum wawa wonde kisa Allah waɗi ɓe disni kamɓe wonɓe ɗo Dakar ɓe ko kamɓe goni jatigueɓe taw nden noon fedde ardi ɗum ko goto e mawniraɗo amen ne wiye Madame Dia kanko ardi fedde Dakar nde ɓe pelliti jooɗade ɓe pamodiri yoɓe mbaɗ journée culturelle o kala koɓe jogui ɓe mbaɗ ɗum e on saaha ɓe ƴewno ko Daniel Sorano finalement ɓe mbi est ce que eɗen mbawi wadde toon ala en mbawa ha ɓoy noon andi mi meeɗi yewtidde e ceernaji goto wi saɗa tenka Allah ƴewata ko booleyal manggal mbasa ƴewde boolel tokseɗe deke neɗɗo yo mawninat yiyande mum yo mawnin saɗa yiiɗi dañi hunde a mawninat ko cohluɗa ko sa wi aɗa fuɗɗo hunde a wi aɗa fuɗɗoro wadde galle walla sal tokos ene wayno an a fanditaki hen ko mawni ɗum waɗi ɓe pecci ɓe mbi jehen Sorano ɓe mbi ala ƴeewen stade mbaɗen hen tawde ko journée culturelle tan ha Allah waɗi ɓe jeehi to biyeteɗo Oumar Jenngudi Sow ɓe kalani ɗum Oumar wi kala ko ƴettuɗon so Allah jaaɓi min mami armi walla on taw kadi ballirtumo on ko saabu Allah e nder hen noon ene wonata Oumar luwaniɓe salle e Grand Théâtre National 1 750 000 francs CFA tottiɓe kadi yeehi yoɓoy jiida e pojomaji e sonorisation goɗɗo ko ɓeytida hen nde wonno sonorisation gonnoɗo ɗo noon famɗi ɓeyda hen ha woni hedde 2 millions pawɗo kanko Oumar goto ƴetti on ɗon engagement o waɗi o wi mbasen fadde hen hay goto kala garɗo ɗo kadi so Allah jaaɓi tawde ko ɗo e Dakar watte ko min wonata jaatigu mon nde won noon gacci winde ko tawaɗo sen mbi gacci winde ko tawaɗo Diawɓe ngala leader politique taw ko labtude to banggue dawrugol ha yetti Oumar Jenngudi Sow ɗum woni sababu noon kanko no wi wona banggue dawrugol o waɗirta kono waɗirta ko saabu Allah yimɓeɓe noon
wasa sa wodo fettiɓe cikka mata ko dawrugol walla ko nandi hen ɗum waɗi minen fof min gari min tawti bandiraɓe amen hen min ballitiɓe kanko Oumar noon ƴetti engagement ji mawɗi guilay luugol otoji guilay ñamde nde guilay jippude nde ñaama yara waɗa foof taw ko kanko woni ƴetti on ɗon engagement min mbi noon ɗum ɗon wawa yonde so tawi Oumar ne jogui kalis walla goɗɗo ne jogui halis oɗo programme wona programme kerriɗo neɗɗo goto holno mbatten min mbaɗi commission ngaji 4 min ƴetti commission goto diaspora min ƴetti commission goto Dakar min ƴetti commission goto Fouta men ɗo min ƴetti commission goto banggue Mauritanie woni commission ngaji 4 commission Mauritanie o ɓe jeehi e dendagal wuuro Nouakchott ngo ɓe mbaɗi coordonné Fouta o ko wayno Belel Wurguel en ko wayno Cakkatal en e ko nandi hen ɓe kalde ɓen ɓe kalani ɗumen kamɓe wonɓe Nouakchott ɓe ɓe jooɗi ɓe mbaɗi pied mawɗe taw kadi fedde nde pour jeeɗa hen alay saago cooda kartal ngal jara ko 1500 yimɓe ɓe coodi ha yeehi ha woni hedde 200 et quelque walla 400 et quelques personnes ɗum waɗa daɗɗude kamɓe wonɓe Dakar ɓe mbaɗi 10 000 taw jiida ko Oumar waɗi ko min ƴetti commission goɗɗo min woni commission Fouta sen mbi commission Fouta noon ko région de Matam e région de Saint-Louis minen fof min ndendi min jeehi e guure men ɗe guure men Diawbe ɗe min jeehi min kalaniɓe ɓe mbaɗi gayi ɓe mbaɗi dammiri ɓe mbaɗi kalis neɗɗo foti e ko Allah yiɗi yo wat ko nde wonnoon Oumar dokkal ko gueɗu neɗɗo ne jogodi garuna taw onon jiidi yumma e baba mbasa dañde e makko haydara nde wonnoon tawata ko Allah fodani dokkal hakkude maɗa e makko ɗum woni sababu min dañi toon dammiri kewɗi min dañi toon kolce adda yantina e ko wonno ɗo ko ɗum woni sababu min dañi no min mbaɗiri journée culturelle o taw min ñaagaki min ñamlaki Oumar Doro Coumé ko pangoɗon hen ko on dañi ɗum to banggue organisation to banggue yimɓe arde ha heewa to banggue kadi gartam hol gartam tan exactement ɗam ɗo oɗon panno ɗum ɗam ɗo gartam nde on dañi ɗum walla ala won gartam pannoɗon kono ma newanaki on holko wonno sirlu wadde moon organisation jarama Oumar Doro Coumé minen sirru o wonno ko wadde feere hamin ƴeewa Diawbe fof beele ne jiitiri Oumar Doro Coumé enen fof eɗen gandi Diawbe ne keewi kala biyo mbimi yalti koye Diawbe ko kalami ko kadi danam nde ko dow heddi ko yimɓe sahaji aduna wayi noon tan ɓe jaaha mbaɗa pecce e nder koye mumen ha yimɓe mbawa wurdude kono biyo mbimi foof ko Diaw to lasli sa ƴeewi e nder hen ne wawi jewta men garoyoji yesso inchallah ma en kaaloy ɗum ha kaalen goto hen foof holto yaltire Diaw ɓeɓe dewol ɓeɓe gorol bon fandare amen wonno ko ɗum waɗe Diawbe ne keewi banggue Kolda Diawbe ne keewi banggue Tambacounda Diawbe ne keewi banggue Matam Diawbe ne keewi banggue Mauritanie Diawbe ne keewi ha ɗo e Dakaru ha banggue Thiali o ko wayno Mborene ko nandi hen min eto ƴewde jokkodirde yimɓeɓe ha min jiitodiral ngal so waɗama ma gandodiral dañe hen nafodiral dañe hen desodiral yalta hen endam jokko hen ɗum wonno sababu ñalawma o ko adi foof deuxièmement min mbi woto kaaɗen tan e wonde ɗo e Dakar walla wonde Nouakchott walla wonde France walla wonde Congo tan kono tinnoɗen telloɗen e guure men ƴeewen holko guure men guurata ɗum woni min ƴetti ɗo équipe min telli e nder guure ɗe min jurni hamin gandi ko woni caɗele guure ɗe min mbaɗi hen film mo ganduɗa ko éducation et santé ɗum woni ko film o haalata min jaari tan ko banggue éducation min ƴeewa guure ɗe holtoɓe tolni e banggue jangde min tawi jangde ko 0 min naati to banggue safara min ƴeewi holto cellal ngal tolni est ce que eɓe cafrono no foti safrede ni walla ala min tawi safara o ko 0 min tawi toon guure ɗe ganduɗa min puɗɗori noon nde won noon wawa wiyede ene yeehe région de Matam yeehe région de Kolda yeehe région de Nangam yeehe région Nangam min mbi yomin puɗɗor région goto min puɗɗori région de Saint-Louis min mbi oɗo hitande hikka nde min mbaɗa région de Saint-Louis min jeehi département Podor min tawi guure nan toon ko guure jurminiɗe guure kulɓiniɗe Oumar Doro Coumé a yahat ha cikka mataw ɗeɗo guure wona e aduna heeɗi goni saabu gara e wuuro tawa wuuro ngo ene waɗi yimɓe ha heewi kadi wuuro gon wuuro guure kewɗen taari ɗum ko wayno mi hokkuma yeru ɓulɓon eɓe jogui guure fodde guure 10 et quelque ene taariɓe Allah no rokkiɓe noon eɓe dañi école o noon ko école huuɗo ɓe gaddi ko huuɗo ɓe keesi ɓe cañi ɓe mbaɗi école an Oumar Doro Coumé calcule ko sukaɓe goni toon ha heewi woto Allah wat huuɗo no heewi so cuumo ari holto faya koto moƴƴani joni est ce que journée o on dañi ko coppanɗon hen ko walla ala min dañi ɗum woni min dañi journée o hen parti goto min dañi ko min cohluno ko hen parti goto min suwa dañde ko min cohluno ko holko dañi on parti mo dañi on ko holɗum parti mo min dañi o ko noddude bandiraɓe gara
wonɓe rewo e wonɓe worgo goto foof ara hawrita e ñalawma o yimɓe jiyodira jiitodira gandodira nanodirannoɓe jiitodira ɗum dañama fannu goɗɗo o ko wadde mobilisé Diawbe ɓolɓe salle poɗɗo e grand théâtre addude toon yimɓe e oɗo e ndiɗo mbayde e oɗo saaha no woyi mettude musde e saaha guuraɗo daña population poɗɗuni ara tawtorede on ɗon ñalawma taw waɗani duko waɗani haare waɗani désordre waɗani haydara donc min dañi réussite komin cohluno ko e on ɗon banggue komin dañani komin cohluno ko to banggue ɓe min mbanno parene banggue ɓe min teddidirno ñalawmaji ɗi presque hay goto e mabɓe arani illa ɗiɗo ɓe noon min ƴetti teddugal e martaba e ɓuural ngal Allah wanno e ɓeeto fof min totti ɗum ɗiɗo ɓe woni holɗum Oumar Sow koye pareji amen jeeya woni Oumar Jengudi Ballel ko conseiller spécial président de la République du Sénégal son excellence Macky Sall o ari kanko e délégation makko baɗɗo fayida no feewi Oumar Diallo ko au cadre des Nations Unies o dañani arde kono neli délégation baɗɗo fayida ari tawtorama ñalawma o heddiɓe hay goto arani par ce que min puɗɗorino koye hooreji leydi Sénégal président Macky Sall kanko min teddirno ñalawma o min jiyanimo min nananimo délégation makko arani welani min deftini hen ko premier ministre Amadou Ba min jiyani ɗum min nanani ɗum délégation mum arani welani min deftini hen ko Cheikh Oumar Anne ministre de l'éducation nationale arani notade min jiyani ɗum min beltaki Daoudou Moussa Dia kanko woni ministre de l'élevage et de production animale o arani o nelani kadi min jiyani hay délégation goto gummiɗo faade makko min beltaki hen Moussa Sow coordonnateur Puma kañumne koye amen jeeya koye leñol ngol o jeeya vraiment min jiyanimo kadi min beltaki e ministère de la culture woni Aliou Sow kañumne arani ministre de l'urbanisme e woɓɓe ha heewi ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe ɓe min battuno haqqillaji amen no feewi kono noon Oumar ɓe gaddi ko mawni nde wonnoon so tawi neɗɗo sohlima kala ko sohlirma aɗa waɗanamo to nodduma aɗa notomo an sa noddima o notta vraiment min beltaki ko fotino mobilisation poɗɗo ni e mawnude e nder Dakar dendagal Diawbe to gonno fof gara kawra premier ministre yiyetake ɗon président yiyetake ɗon hay goto e jagorɗo leydi ndi yiyetake ɗon vraiment min beltaki te kadi min welani min hay seeɗa kadi ko Diawbe fof mbaɗi kadi ɗum ɗo wona politique ɗum ɗo ko cadre développement min jogui ko caɗele safaruji min jogui ko caɗele école aji ko ɗum min jinno présentude min kollaɓe bon hay goto mabɓe arani vraiment min beltaki e on ɗo banggue Oumar voilà joni soko tawino aɗa wayno e aɗa udda e aɗa jertina holko wonata wonata ko wiide yo bandiraɓe fulɓe mbattu haqqillaji e koye mumen so wi bandiraɓe fulɓe noon ko maniére générale mbimi pinen hankkadi perten saabu oɗo programme Diawbe ɓennuɗo foti findinden surtout to banggue politicien ji men paamen ɓe jiiɗa hay goto ko intérêt mabɓe tan ɓe darata kala ɗo ala intérêt mabɓe ɓe natta ɗon mi ronki famde noon kadi mi wawa famde gandu kadi wawa andindemi teddugal pongal ni fawede hoorejo leydi Sénégal teddugal pongal ni fawe oɗo gouvernement foof hay so tawi ko Abdoulaye Daouda Diallo wawno ardere wadde représenté kono hay goto mabɓe min jiyani wiide wadde minenne so Allah jaaɓi minen jeeyi carte amen minenne so Allah jaaɓi mobilisation amen minen jeeyi minenne so Allah jaaɓi guure amen minen jeeyi par ce que gonɗa wadde menace quoi non wona wadde menace ko andindeɓe fulɓe mbi ko safori nafori fulɓe aɗa andi yimɓe wodata kedanɗami wodata kedanmami yimɓe ko ma jahodira nafodira yimɓe ko ma battodira haqqillaji beele o mbawa jaggande ɓe gantu wasata won gantuji jagguɗi non non wawa wonde min mbawa jaggande ɓe gantu fodde temedere ujunere ministre taw kadi ko jeeyaɗo e amen wonamo jeeyaka e amen sinno ko goɗɗo mo ganduɗa min ngala hay muɗum hay accès goto amin mbawi jabde mais yimɓe ɓe ganduɗa ko minen mumen guurdi kadi jamma e ñalawma cohlata amen ne cohli carte uji amen ne cohli guure amen hay goto mabɓe mona yetto minen min mbiyani yoɓe kaala an kaltaɗo an woni mo weltaki walla onon goni ɓe beltaki minen fof min beltaki hay goto amen weltaki kala biɗo no welti weltaki heddi ko min woni porteur de voix goɗɗo woni porteur de voix goɗɗo woni porteur de voix min kaalami koye ɗemgalam kono noon koye maniére générale kaala ɗum minen fof min beltaki saabu ene yoɗanno min fasiraɓe amen jeydaɓe amen jiidaɓe amen ɓemin guittanno min totta carte amen ɓemin lammini ɓemin jeehi min nawi ɗumen ha goni député ji goni ministre uji ɓemin nawi ha hande o ene mbiye ko kañumen jogori wonoyde président ji bon ko minen nawnoɓe so tawi min mbaɗi ko ɓe gara e amen ɓe ponno ko yonnude ɓe gara e amen walla soɓe garani ɓe nodde min walla hay soko acte goto ɓe mbaɗa minen min mbiyani yoɓe mbad kalis présence mabɓe ɓuurani min kalis saabu an yi programme o ay futtini guitama a daari
a wiyani Oumar mi wiyani mo programme baɗo ni meeɗa wadde ɗo e Dakar kono oɗo ni koye programme uji moƴƴi joɗɗi limtiteɗi jottaɗi e nder Dakar ko hen jeeya nde wonnoon kala jiiɗo jonde nde yi ñantugal ngal yi ko ñamete ko ene andi ɓeɗo gona wasɓe kadi minen min ɗaminaki e mabɓe hay batte saabu yimɓe fof no gandi Oumar Doro Coumé kala to programme Diawbe wanno Diawbe mbaɗi ko foti hono noon saabu so tawi en tongi tan ko yimɓe mbaɗi cotisé fedde Jokkere endam wonde Gabon wonɓe Congo wonɓe Angola wonɓe Europe koɓe mbaɗi ko e kalis ɓe gaddi yomin ballitoro e ñalawma fulɓe wonɓe e jeeri ndi ko gaddi e kolce ɓe gaddi e dammiri koɓe balliti min yomin mbaɗa hen ko ceerno ɗum ɗon tan wawno yonde min kono minen wona ɗum min cohluno e mabɓe kamɓe politicien ji min cohlani e mabɓe kalis o présence mabɓe min cohli janggo e jaam Oumar Doro Coumé so tawi haare dawi ya taw aɗa jogui joguitari maɗa komo pasniɗa mo kooliɗa mo jiɗɗa ko on foti wonde joguitare ma ɗum noon minenne min gandi holno min jogori wurdude e nder koye amen kadi so Allah jaaɓi Oumar Doro Coumé mamin kalde koye amen ɗum noon Allah jarama a jarama Oumar min beltanimama no fewi kala ɗo Diawɓe darino a darima ɗon kalami ɗo ko wona commentaire wona haydara en baddi programme uji kewɗi guila e préparation e ƴewde beele bandiraɓe ne balla Diawogo TV e matériel enen badduno yewtere nde deftere nde ari enen badduno yewtere nde lancement o ari enen badduno yewtere nde gasi ko enen badduno yewtere oɗo saha joni kadi enen baddi yewtere wadde oɗo scène ko scène Diawɓe minen amin jiiti koye amen e nder scène o no fewi amin ñaago Allah tan yo Allah juutnu balɗe ma hokkuma cellal duumingal hokkuma ngalu ha heewa hokkuma daña signal daña auto-ji ha heewa en tout cas min waɗa lancé appel e Abou Ndiaye Alaji Abou Ndiaye tinno wattan min haqqille Oumar Doro Coumé ɗum tan jimmi lansandema oɗo message goto jimmi widema Alaji Abou Ndiaye PDG Dakar Média tinno wattan min haqqille e Oumar Doro Coumé haza assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe wonno koɗo men ko Amadou Diallo mo sikki bandiraɓe paami hay sinno yewtere nde ne waɗi jetturu kono kadi ene waɗi kadi waytanu wonde min kewni min noddi on onon min jogui ko minin jogui ɗon oɗon ponno arde kono mana on jeebima ɗum noon moni kala eno ñawirta haala ka moni kala eno famira ɗum famon tan so waɗi ko gantiɗi e golle he walla e haalande nde wona ɗum woni fandare nde haalu pulaar mbi so longere mo nde waɗi nokkuɗo wona ɗum jomum yilnoen ko reedi hewdu haja assalamu aleykum ha lawol gongol